Sa kitane yawtarnden natdo yo sendutu mi écoutina endo en attendant. Ceux qui refusent d'aller dans le sens du changement vont disparaître de par leur propre faute. Et j'ai dit aux journalistes, il y a un espace à prendre. Mais cet espace à prendre doit correspondre avec une prise en compte que les paradigmes ont changé. C'est valable pour la presse, c'est valable pour la politique, c'est valable pour la vision qu'on a de la société guinéenne. Que celui qui refuse d'aller... Écoutez, Ceux qui refusent d'aller dans le sens du changement vont disparaître de par leur propre faute. Et j'ai dit aux journalistes, il y a un espace à prendre. Mais cet espace à prendre doit correspondre avec une prise en compte que les paradigmes ont changé. C'est valable pour la presse, c'est valable pour la politique, c'est valable pour la vision qu'on a de la société guinéenne. Écoutez, partagez la live wondo, fionu mi genti tinani ndo partagez lannali wana dum dotum. Kono mi fala an hollugollo mi yewta en do piji di andudon fi mudum ma haradi on dan fi mudum gento de don hakke. Ba wore be ngay gude wawata marsu. Laddo ne no lamo wo wore be tonata fi mam. Ko enen tonata fi président Mamadi Doumbouya. Gento de no debbo. Gento de o debbo. Ala do ngandi sinama telimile ko gawat telimile. Enen do ko neno ko to papa boto. Ara hande ko mi buri falede e rewbe telimile be bayo wadi tikke o mo dini do mi weltani ke o haray ko en hawtondir walliniren towne fi be do be wallay debbo no mari gebal kala ko gorko hebi gebal debbo e bay gebal ide mari gebe men de ngette kadi gebe men de wakilo den tu o encourage godo wakilo wo yeso itte kumpa no wir anon bandirawo ka video ji ma do yeso itte kumpa ko non tigiri yeso itte kumpa wata mo nyale hawd jangaladi ko nge maayde mudum bi torike Allah yere fami ala jawne de berna parce que nyande ne mi jawnde bernda o sa sorrie parce que ko sifa himbe be do tum wona ko dum be inni wo ko pullo utiliser ta fi pigol pullo di mojo mo hadi do yon darade hejon ka cuudi mo sala don o constitution do revision do hersino Mamadi Doumbouya e clama ko fu ko jodo do ay bino momo don jingano janano darino be do sakki présidentiel dalengal natugol kankan be habbi mo tokuno be sakki mo don ko tawta présidentiel dalen fewnde wonu ka primature fewnde wonu ministre des transports e hi ponji di wanno din jeli bakoro yarugol to hedde cruisan den ponji den tati don de wari do plus de 100 millions de dollars uno fo mudu présidentiel dalen wadani beton kambe ko be wada mako saka go présidentiel dalen ben on nata ko mabbe to hande ene den jodi be do no yaade nato ya nder Fouta Jallo bibbe Fouta be no hikkanade be yeso be yabe nato ya to be sowi sini e nder hormo tedi medin Fouta fo be nati be ukki juude mudum kala ko inete na suudu baba fo be lanni bonde fi mudum be nata nder ton enen jodo den do enen sutena ben kono sutendirten bedo jama on ala hide ko mi won ko holde be parce que be tewton be wada par esprit be salo be sutena Mamadi Doumbouya o dictateur yo burdo do donc mi returi jama la Guinée faut prendre collectivement nos responsabilités pour mettre un terme définitivement à cette transition militaire qui nous a apporté comme malheur et de désolation ko do mi yewtuno mi prévenir min ni golla wol entre Mamou Pita Dalaba Labe gol golletake be ni no gol gollete Mamadi Doumbouya ko to rutwal wadata dum hande de suti lawo hakkunde kankan kona hakkunde kankan kurusa dabola ha be hewti biskiri mamam e suti ngol lawlon ko autoroute wona wadede don ni ane hay goudron goto ala be wadi no travaux premier jon goudron jon be wadde deuxième goudron be wadde deuxième ligne be akka ene hay lawol goto yala kamede gentito o bandirawo don mo anda ko hore beldi labi ono jindude do ko hore beldi labi bandirawo on da wadde dum do mais bay anda bone ko on da wadde do sila sutende goddo migito de ko on da mo ko sutende ani sene ko on da sutende mo parce que déjà ida andi déjà mi yetino ma o video ma minni mi hendoto mo sikuda mi hendoto mo ko der computer ko der platform ji modon ton ono be telimile ko ton mi hendimo donc mi profiter do mi euro be telimile be to be fam mo himbe on be tunninde be seeda bini no jori da lanni joda de horlendi e tunni ngoyinde sare telemile len fop jon ko minata jamala Guinée parce que wi propagande ko be buno wadagol telemile kon marsabe lannali non écouter la femme si be ni yaso ite kumpa mi si goddo woli jango fi telemile min na bi telemile
mi yi ko won ton ko miɗo hooli telimile ɓe werni men ɓeɗen hooli kadi telimile no wonani président Mamadi Doumbouya hiɓe wonde e ministre Ousmane Gawal ɓiɗɗo maɓɓe o o sikkiɗo ɓe wonde telemile Ousmane Gawa naati ala ngal o naatale nder Fouta Jalon joni unno o feƴƴi ɗum no joni ko fala ko wendagol parti FDJ ko waɗi mi yettike on ha yiiɗo langal ayvdil hara ontirde marsan par ce que mi haalno nde ñande minni monsieur minni Ousmane Gawal minni fam konɗa ko wadde o inni non kanko ko ma toon ardoyde minni Ousmane Gawal fam konɗa ko wadde fijirde ɗo hoore beldi laɓi ɗa fijide hoore beldi laɓi minni ƴettu responsable créu parti o inni kanko non ko ma ɓen tumɓe wona désinformateur minni ok min ɓay tum onon ko ardirɗon ko aduna ɗo ko fiwata berɗe ɗe manque jooɗoɗen e haynoto ko waɗata ko mi yeeti ɓe ɗum ɓe fof maɓɓe ɓe cukki am ɓeni no meɗe yenni kaarijo meɗe yenni mi yi hay ɓe dinguira ɓe mbuyi ko ngol lawol ɓe prometano ɗo ko tawta Ceerno Mamadou prometino ɓe inniɓe kamɓe ngol lawol ɗon ko autoroute wal waɗete ɗo en yi hande ko sakkito ɗum ɗo ko onno waɗi projet on darna par ce que fi on mbuuɗi ala on to mbuuɗi koɓe gollirta ko ngol lawol on yeeteɗan ɗin mbuuɗi on to ɗi mbuuɗi koɓe nini ɓe faala e change gol frangine ɓe itta ɗi frangine ɓe watta ɗi dala ma ɓe watta ɗi indego kala wallindo toon mbuuɗi ka banque centrale si on tigri so tawi ko 500 millions mo wawi perdude chaque 100 000 mo wawi perdude wono 40 000 ma 30 000 frangine ɗum no fof ko hollugol jamalagge no wota ɓe welsino ko mbokayri ɓe wondiri mum ɗo ko mbokayji ɓe wondi e muɗum ɗo o bandirawo meɗen ɗo daari piije ko ɓe on oɗo noon elle répond o noon de elle représente déjà telimile donc jama on no andi ko fewndi kon jama o na feetuɓe jama o na kinede yaride jentitude wala naali kanko bandirawo mo continue toujours mo yewtude 100% ara noon iɗon andi o seerago ko wona wolede fimu rewɓe ɓuyɓe faama haray seerago jentede o seerago wona haalede fimu ɗum rewɓe ɓuy faama kanko faami jentude mi ala juuti ndewtata mais jentude tun kanko ko yewti kon jentude écoute ata ko moƴo ɓeɗe wiinde ketti Ousmane Gawa yaltata yefdesi ɗum noon rewɓe no tawa worɓe no tawa joni noon ko honɗum woni golle men ɗe ko tawnugol fi ministre Ousmane Gawal Diallo ha o laamo tête IFDC o ɓurta e wallugol Ousmane Gawal holli en kanko himo wawi tambitade ngol leñol fof ndaare hande gouvernement o himo namude baygoy himo wallitade jama o telimile wata faɗude geɓal Ousmane Gawal par ce que ko ɓiɗɗo mo nanede ko wi kon ɓe wallay Ousmane Gawal kutka kut ɓe hawtidira leydi e kambo fiitu no ɓe ardira parti no ɓe ardiro FDG mi yeetike on jama mi ƴetta ɗo konngol mi fewtina e rewɓe laggine ɓe fop yeete mawdiɓe mawɗon ɓe o ronki waranede yeete mawdiɓe mawɗon ɓe o ronki waranede yeete mawdiɓe mawɗon mi fillito moƴa yeete mawdiɓe mawɗon ɓe on ronki sahimbinanede est ce que on faami on ronki sahimbinanede donc yoɓe waɗu tout possible no ɓe immoro ɓe ƴetta responsabilité maɓɓe on fino Mamadi Doumbouya yura ko laamu Ousmane Gawa bawure en ɓe en fof ka calɗi Mamadi Doumbouya si Mamadi Doumbouya horan taƴama ket hedditiɓe en fof mbeɗa andi ɓe seeka ɓe yalta laggine mi fewta ɗo kadi ɓe dinguiraɓe fof ɓe prometanoɓe ngol lawol inna ngol lawol ɗo ngol gollete ngol lawol taw depuis des années 90 ngol lawol fuɗɗa yewtede fi muɗum dewi depuis tan konte nde ɓe hokkunoɓe juulire nden fewno nde juulire nde ñorta nde juulire janere dinguira ɗon fewno nde ñorta mi sikki tun ko dalle des années 90 entre 95 ha 97 18 ya hesto ko on sa ɗon juulire nde ñorta nde waɗa o ɗeɗo peɗo joni noon ɓay ɓe jeesiɗi ɓe hokkiɓe juulire ɓe watti ɗon ɓeyni ɓe hokkayɓe kadi lawol mais tawi budget on wawata yonde noon par ce que on say budget on tawi ko 21 000 milliards wonano haalede fi moƴƴugol mais tawi lawngu ngo yayno ha ko 100 kilométre ngo yayno ha leero mais à la dernière minute on yi koɓe sakkitorno kon tawi mbuuɗi ɗi wawata ɓe desiri ɓe nattiri projet o yeeso Alpha Condé ko arti ɗo ƴetti projet on kan kadi o desiri no ɓayi Thibou Camara e cadre ɓe dingue on ɓe feere wondunoɓe padre on say ɓe desiruno ɓeyni joni ɓe hiitidayi e Alpha Condé fiyo Alpha Condé okkuɓe ngol lawol ɗum par ce que ko ngol lawol ɗum ɓe watamo okkude fi no ɓe convaincre jamma maɓɓe o dinguiraɓe joni noon Alpha Condé desiri si tawi okkude tan waɗano ɗo hanno joni ngol lawol ngol waɗama ha huɓɓiti ɗi échangeur ji Conakry fop majji ɗi waɗanoma mais ɓay ɓeɗo ɓe ari ɓe cewli ka laamu ngu ɓe faminani jama on
ko justice ɓe waɗe on yi injustice wonɗo wadde ka leydi meɗen joni noon ɓe ari ɓe desiri ɓe indi henne kadi waɗa e ngol lawol on par ce que ko kamɓe tum wawata gollude leydi wona rôle mabɓe ɗum few ɓe yi kadi ɓe ƴettuno projet ɓe yi ɓe waɗi brique on fop muɗum ɓe programme yeehi haala seeɗanine tum ɓe stoppi hay poñji waɗaɗi ɗin toon poñji ɗin woodi poñji gon to nini ɗi ala gollude ko racrouche ji yimɓe ɓe on dogirde feƴƴa ɗum no fof muɗum ɓina taydetaji mum par ce que anduɓe lawol ngol no e chauffeur ɓe on ɓe kalade e ngol lawol eɗen loope ɗum nandi fi muɗum donc si ɗum noon feƴƴi hedde tugue on to kadi ɗon andi ɓe inno toon ɓe waɗa e laawol sukaɓe fop muɗum no jooɗi ala golle donc ko minata jama on yoɓe immo ɓe daro ɓe darto sin immaki darde o sayɗo programme ine fof lanni jiiɓade donc ara mi profite ɗo mi yuroɓe arɓe ɗo Diallo Alpha Omar Balde Alpha et Abdoulaye Bari merci beaucoup c'est nous les dinguira merci beaucoup nous